Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة صاحبها في النار. أجارني الله وإياكم وسائر المسلمين من النار. أما بعد، فأيها الأحبة، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله عز وجل هي خير زاد يتزود به العبد للقاء ربه يوم القيامة. قال سبحانه وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. وقال الحكيم: تزود للذي لا بد منه، فإن الموت ميقات العباد، وتب مما جنيت وأنت حي، وكن منتبها قبل الرقاد، تندم إن رحلت بغير زاد، وتشقى إذ يناديك المناد. أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بخير زاد؟ سئل الإمام علي عن التقوى، قال: هو الخوف من الجليل، والأمل بالتنزيل، والرضا بالقليل، والاستعداد ليوم الرحيل. فأيها الأحبة، أريد أن أذكر نفسي وإياكم بفريضة من فرائض الله سبحانه وتعالى التي فرض على عباده مصلحة لعباده لا منفعة له، ألا وهو الركن الثاني من أركان الإسلام، أو الركن الثالث من أركان الإسلام. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. فنحن في بداية عام هجري جديد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا العام عام صحة وعافية وانتصار ونصرة للإسلام والمسلمين. كما نسأله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لإقامة شرائعه واتباع سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة، الزكاة هو الركن الثالث من أركان الإسلام. بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، فأول أو أولى معركة بين المسلمين وغير المسلمين كانت في عدم أداء زكاة الأموال. فلماذا فرض الله سبحانه وتعالى الزكاة على عباده؟ فسوف نجيب عن هذا إن شاء الله بعد قليل. وكذلك أيضا إن شاء الله سوف نتكلم عن حكم الزكاة في الكتاب والسنة وإجماع العلماء. وكذلك أيضا ما حكم مانع الزكاة وعلى من تجب الزكاة. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo yettude o haanaaɗo yetteede ɗum ko Allah, du'ano Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden e sahaabaaɓe makko, kala jokkuɗo laawol ɓeeɗo ila yawmil qiyama, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Haray ko honɗum mi faalete anndintinde hoore an, mi anndintina onon musidɓe julɓe tedduɓe heɗiiɓe nde yewtere ɗo, ko tugalal tataɓal ngal e tugaale lislaamu ɗen. No anndirɗen non, lislaam no mari tugaale joyi. Lislaam on waawataa yahude e ɓaawo majje kanje joyi. Tugalal aranal ngal ko bee seedoɗaa alaa reweteeɗo e goonga, nafa rewɗo lorra mo rewaali sinaa Allah. Seedoɗaa o wi'eteeɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ko nelaaɗo makko, ko annabaajo makko, jaɓaa ko addi kon fop. Si goɗɗum no mettayno ma haa si innaama nelaaɗo inni no moƴƴi, inna hino moƴƴi. Si goɗɗum no welayno ma haa nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki ɗum no moƴƴa, ila nden ñande an kadi inna moƴƴa. Ko ɗum ɗo woni ɗoftagol mo. Tugalal ɗiɗaɓal ngal ko ñiiɓugol ngol e julde nden. Alhamdulillahi, ɗum ɗon hino tabiti. Haray hannde non ko woni mi faala anndintinde ko fii ko wi'etee kon azzaka. Zakka on fii ko laɓɓinta hoore ma, laɓɓina jawdi ndi Allah subhanahu wa ta'ala arsiku ma ndi. Ko fii honɗum wonɗen yewtande ɗum ɗon, hiɗen nii ka fuɗɗoode hitaande heyre wonande enen julɓe ɓen. Hannde ko ñande 23 lewru ndu wi'etee ndun jombente, shahrullahil muharram. Ko nduu lewru ɗo Allah inni wo nduu ɗo ko lewru an ndun ni. Korka fof ko ɓuri moƴƴude e hoorugol ko nduu ɗo si tawi suumaye on feƴƴi. Hawnaaki noon no gasa woɓɓe hara hay ñallal gootal ɓe heɓaano taw. Haray no hulɓini moƴƴa, kono hay huunde lannaari laawaade taw, fii honno ɗum ndu lannaari taw. Hara yo on tigi heto heɓa hay ko fanɗi o ko fanɗi, hay so tawi ko teneeje ɗen e alkamisaaje ɗen, ma ayyaamul biidje ɗen, 13, 14, 15 e mayru, ma ɗum ɗon anndi no haananoo kadi hooreede ñande 9 on e 10 on. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki kala hoorɗo 9 on e 10 on, hiɓe tijji no tanƴinaa ka Allah yaafii mo hitaande timmunde e bakkaatuuji makko, yo Allah yaafo en bakkaatuuji men ɗin. O zakka. O zakka e julde nden waawataa seedugol. Goɗɗo waawataa innude ko o julɗo, himo juulude, o ittataa zakka, diina makko kan timma, si tawi himo mari ko o itta zakka. No ka nder Alqur'aana ɓuri aayeeje 82. Ɓuri aayeeje 82 ka Allah jogindiri, o inna: "Aqimu salata wa atu zaka." Ñiiɓee e julde nden dey itton zakka. Ñiiɓee e julde nden dey itton zakka. Ɓuri aayeeje 82 hino ka nder Qur'aan. E nder Qur'aan on no ton ɓuri aayeeje 6000. Jooni non julde nden tun e zakka on kadi ɓadondiri ɗon. Hara naa ka zakka wowlaa feere kañum tun, maa ka julde nden wowlaa fii mum kañum tun feere, ka Allah hawtindiri: "Aqimu sala." Ñiiɓee e julde, ñinnon julde nden, wa atu zakata, itton zakka jawle mon ɗen, ɓuri aayeeje 82. Jooni non ko fii honɗum Allah waɗani ɗum ɗo? Ɓay o waɗi tugalal aranal ngal e ɗiɗaɓal ngal, o addi ɗon zakka on. Ko fii yo neɗɗo bee waawa wongol libre, wona hurrun e nder diina makko on, tasarrufaatji makko ɗin fof, hara mo waawi waɗande hoore makko piiji makko ɗin, hara naa yo yowito e ley goɗɗo. O zakka ɗo non, si a yiɗii a ittay mo ka aduna gaa e hoore jam, si a yiɗaali kadi a ittinte mo ka aduna gaa hara naa e hoore jam, ɓe fawa kadi amande kadi e hoore jawdi maa ndin, si tawi hara ko e leyɗe juulɓe wonnoɗen. Amma non, si a jaɓaali ittugol zakka on ka aduna gaa, a ittoyay mo yawmal qiyamati, hara ko honno ittiroytaa mo? En yi'ay jooni e yewtere aroore nden ɗo, inchallah. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, farillaaji ɗin fow, farillaaji ɗin fof, ko Allahu subhanahu wa ta'ala on farli ka hoore leydi ɗo, ɗi fow ɗugo ɗo ɗi farla, sinaa julde nden, ɗum non ko dow ga. Amma zakka on ko ɗo woni ko o farla. Jooni non, si a yirbini tugalal gootal e tugaale Lislaam ɗen, hara ɗa wawno wakkilaade, hara ngal yirbiraade senngo ma, haray diina ma kan liiƴorii senngo ɗon. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam faatike, no woodunoo julɓe buy naafiqiiɓe innunooɓe kamɓe ɓe ittataa zakka hannde kadi. Ɓay Nelaaɗo maayi hannde kay, c'est fini, lanni, ɓe ittataa zakka. Sayyidina Abubakar o maaki, qala Siddiq radiyallahu anhu, "La uqatilanna man farraqa bayna salati wa zakat." Mi haɓay, mi waray kala on senndindirɗo hakkunde julde nden e zakka on. Sayyidina Umar inni a waray neɗɗo, "Atuqatilu rajulan qala la ilaha illallah?" Qala Abubakar, "Sa uqatilu kullu man farraqa bayna salati wa zakat." Kala senndindirɗo o juulay o ittataa zakka, pellet mi waray mo. Nelaaɗo, Sayyidina Abubakar o wi, "Law mana'uni iqala ba'irin kanu yu'addunaha ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, laqataltuhum fi." Si tawi ɓe salike lan jonnude ko fotata wa gabbun zarra, maa ko fotata e ɓokkun, ka ngelooba humetee, kun ɓe jonnaynoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mi haɓay ɓe haa ɓe jonna kun non. Sayyidina Umar inni a waray neɗɗo wi'uɗo la ilaha illallah, o inni wo kala senndindirɗo julde e zakka, mi waray mo few. Sayyidina Abubakar e Sayyidina Umar radiyallahu anhuma ɓe pooɗondiri haa Allah subhanahu wa ta'ala okki Sayyidina Abubakar hujjaaji, doole, o waawi convaincugol hannde kadi Sayyidina Umar, Sayyidina Umaru tawti mo. Tawti hannde kadi Sayyidina Umar himo ñaaɗi fii wargol ɓen saliiɓe ittugol zakka, ɓuri ko Sayyidina Abubakar addunooɗo feere nden hannde kadi. Jooni noon, musiɓɓe julɓe tedduɓe, aayeeje ɗe wonde ka nder Qur'aan, innuɗe yo zakka itta ɗen kontotaako. Qala ta'ala, "Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Ƴettu e jawle maɓɓe ɗen ko ko wiyetee zakka, laɓɓinaaɓe kamɓe wonkuuji maɓɓe ɗin, laɓɓinaa kadi jawle maɓɓe ɗen kadi. Ko ɗum ɗo Allah subhanahu wa ta'ala woni ko yamiri. Nokku goo ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, "Umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu salat wa yu'tu zakat. Fa iza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil Islam." Haray de Allah yamiri lan yo mi haɓu ɓe haa tuma nde ɓe seedi wonde ma alaa reweteeɗo e goonga nafa rewɗo lorra mo rewaare sina Allah, o seedo min Muhammadu ko mi nelaaɗo Allah, ɓe ñiiɓa e julde o itta e zakka. Wo si yehi haa ɓe waɗi ɗiɗo, haray tigi tigi on harmanii lan nde mi memata jawle maɓɓe ɗen fof si wonaa haqqe Lislaam on. Haqqe Lislaam on noon ko ittugol ngol zakka. Ɗum noon ko bee itta ɗum no yiɗuɗaa, a yiɗaa, sinaa ɗum ko lette woodan ma yawmal qiyaama. Jooni noon no woodi musiɓɓe men boy inna e jamɓe ka fuɗɗoode hitaande nden ko ɗon ɓe ittata zakka on. Awa on anndintinaama hara tawa accu haa hitaande lanna. Ittugol ngol noon zakka, ta gonɗo innu haa ko jombente, maa ko suumaye. Ittuɗo e jombente, ittuɗo e suumaye, ittuɗo e donki, kala ka ittirɗaa haray hannde kadi baraaji ɗin ko ɗi gootu. Naynugol ko haa e suumaye dey, hara miskinɓe ɓen haaniino hendagol ɗum ɗon ka jombente ga. Laa, ko sadakaaji ɗin dubletee ka suumaye. Amma zakka on ko leere ka o timmi ɗon, ko ɗon o ittete. Jooni noon ko hombo e hombo haani ittugol zakka? Ala man tajibu zakat? Tajibu zakatu ala kulli muslimin balighin aqilin hurrin yamliku nisab. Zakka on no fawi e dow kala julɗo. Hara ko o dimo. Hara kadi himo jogii honno, jogii haqqil. Hara kadi wonaa kadi paykun kadi. Kala mo ko ɓen non inni ene jooni jawdi paykun no ittane zakka ka ittantaake? Jawaabu on ko ittante. Jawdi feetuɗo no ittane zakka ka ittantaake? Jawaabu on ko ittante. Neɗɗo mo mara hakkil few, ma paykun feetukun few, hellifaaka. Paykun kun foti kun hellifaama, ma kun hellifaama. Neɗɗo on foti himo mari hakkil, ma o mara hakkil, si tawi himo mari jawdi, haray zakka no waɗɗi jawdi makko ndin, haray ko be itte. Si tawi noon ɓee ɗoo fof, e hombo kadi e jiyaaɗo, ko wiyeten kon maccuɗo. Maccuɗo kadi si tawi tun hara himo jogii jawdi ndin, himo jogii jawdi ndin, hara jawdi ndin ndi ittante zakka. Jooni noon ɓee ɗoo fof si zakka on ittaama, ko homɓe jonnetee kadi zakka? Hakkee ko zakka on mawni fii muuɗum, Allah acciraari hay annabaajo on sallallahu alayhi wa sallam yo sendu zakka on o jonna mo faala. Ko Allah tigi sendi zakka on ini ko oo ɗoo e oo ɗoo e oo ɗoo woni ko hendotoo zakka. Ko yimɓe njeetato woni ko hendotoo zakka. Ɓen njeetatooɓe ɗon, so a ƴettii zakka on a jonnii ko hinaa ɓen ɗon, haray zakka maa on jaɓaaka. Ko honɓe woni ɓen? Innama sadaqatu, Allah ini, lil fuqara wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillah wa ibni sabil. Ɓee ɗoo njeetato, ko ɓee ɗoo woni ko jonnetee zakka. Hay gooto duwaaka jonneede zakka si wonaa ɓee ɗoo njeetato. Ɓee ɗoo noon, si tawi noon hara Allah hoddirii hannde kadi e nder ɓee ɗoo, hiɗa jogii musiɓɓe maa ɓadiiɓe, kono hara dépense maɓɓe on hinaa an woni ko fawi. Famille maa on ton, no tawaa e ɓee ɗoo njeetatooɓe ɓe Allah on konti, ko faqiir, no mari ko ittira kooƴe, kono maraa ko soƴƴira maa ko hirtora, on ko faqiir, ko woni priorité e jonneede zakka. Maa miskiin, no mari ko ittira kooƴe, soƴƴira, hirtora, kono maraa fii janngo, oo ɗoo kadi ko jonneteeɗo. Wal amilina alayha, e yaltayɓe mooɓa zakkaaji ɗin, tawa maa ka magasin maa e ka boutique maa, yaa ka dingira maa, tawa ton e ka kulaaji, ɓe calculana maa ko jogiɗaa fof, ɓe ina ko ɗum ɗo hanɗaa yaltinde. Ɓen kadi ko duwaaɓe jonneede, hay si tawi noon ɓen noon ko patron ɓe. Wal muallafati qulubuhum, e ɓen yimɓe kadi heftuɓe daaɗe, haray ɓe faalaa jooni naatde ka nder l'islam, hay si tawi hara hinaa ɓe julɓe. Kono en ndaari jooni, si en ƴetti jawle buy en jonni ɓe tun ɓe naata e ka l'islam, ɓen kadi ɓe haanaa jonneede. No woodi woɓɓe kadi muallafati qulubuhum, hara ko julɓe tigi, kono hara tigi tigi on no ɓitti haa hewti nokku goo, ɓen kadi ɓe haanaa jonneede. Wa fi riqab, fi riqabi on ɗo kadi ko ɓen ñawli, on riqab on ɗo ko heftuɓe daaɗe, ko non ngal firite ka Pular, wal gharimina e ñawliɓe ɓen kadi. Wayna kadi fi riqab, hara no waawde ñamaande, hara na ñamaande harmunde, ko ñamaande dagiinde. Goɗɗo ñawloo jooni, hara ko fii kanko e ɓeynguure makko, yaha non haa date on hewta, o heɓaari ko o yoɓira, ɓe naɓa ɓe sokoya mo, goɗɗo itta zakka no waawa o jonneede on non fii ko o hettora. Maa ɗum yimɓe wonɓe yahude gharimin fi sabilillah, yahayɓe waɗoygol jihaadiiji ɓen, ɓen non kadi fewndo woodunoo, haray ɓen non kadi no haanaa jonneede ko ɓe finansa, haray fii gere ɗen. Fi sabilillahi on ɗo jooni, ko ɓen yahayɓe toon, ma masalan jooni paykun, kun heɓi bourse ko yaade fii janngoygol, ma ɗum jooni goɗɗo ko finansane fii no janngira, siga ɗin piiji fof no naatora telen non. Ma ɗum wabni sabil, goɗɗo hara jooni ko honno ɓiɗɗo laawol, ko innetee ɓiɗɗo laawol ɗo, ko mo laawol mum taƴiri. Hiɗa e seteyaagal jooni, ɗa jogii jawdi haa kono jooɓa ma on lanna toon, hara waawataa henndaade jawdi ma ndin ka wonɗaa ɗon. Ɗon si ɓen yimɓe ndin leydi ka wonɗaa ɗon ittii zakka on, hiɓe waaw ma jonnugol. Ko ɓee ɗoo haana jonneede. Haray non ittugol zakka on jokkirtaake enɗan. Masalan, bi maana, goɗɗo ɗoo jooni ko an fawtii mo, ñanndu makko, e koltu makko, e mbalndi makko, e ñawndagal makko, e hoɗannde makko. Si ɗa fawtii goɗɗo ɗii ɗoo, a duwaaka mo jonnude zakka. Fii honno haray iwu ka hunnduko yani ka jiifa hannde kadi, oo ɗoo jonnataake zakka. Ko hombo jonnetee zakka? Ko kala tawayɗo hara a fawtaaki mo. Si tawi non hara ɓee miskinɓe wowlaaɓe fii muuɗum ɗoo, ɓee ɗoo hiɓe ka nder famille ma, haray ko ɓee ɗoo ɓuri hanndude e jonneede e ɗiya jonnoyde yaasi to hannde kadi. Kono non naa yo on tigi accu bappa an toroo lan ɗoo jooni miɗo faalaa yo wallam heɓa ɗoo 100 euros maa 50 euros, huulana inna mi wallay on, acca haa hewta ka ittata zakkaaji maa ɗin ɗon, ƴetta ɗon goɗɗum e zakkaaji ɗin naɓa jonnaaɓe inna hino ɗoo ko waldunoɗen kon. Laa. Si tawi a ittii zakka on, karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ko ɓe inni, si a jonnii goɗɗo zakka, ko a inni mo ɗum ɗoo ko zakka. Wonaa yo a faaminkinano mo ɗon jooni, ko o lanndino maa kon a okkii mo, hara hiɗa anndi le a okkaari mo. Ɗum non haray waawataa sellirde non. Si ɗum ɗon feƴƴii, ɓee ɗoo jeetaɓe jonneteeɓe ɗoo, ɓee ɗoo ko ɓe jonnaaɓe. Jooni non ko honde tuma tawata jooni ko ɓe itta zakka? Ko si tawii hara jooni jawdi maa ndin ko jogiɗaa kon, ndi waaway soodugol 85 grammes kaŋŋe. 85 grammes kaŋŋe. Si mbuuɗi maa ɗi waawii soodugol ɗum ɗoo, hara kadi a wondi e ɗii ɗoo kadi hitaande timmunde. Suwaa a halfinɗi maa hiɗa gollitirde haa ɗum ɗoo timmi, haray ɗum ɗoo a ittanay ɗii ɗoo zakka. Fewndo ɗoo non ko sakkitaa ɗon, hara en ƴetti hara jooni ko mbuuɗi ɗin fewndo ɗoo, ko tele wano wa 2890 euros. Kala jogiiɗo wano wa ɗin ɗon, on montant ɗon, 2890, a gollitirii ɗin ɗon, maa a marii ɗin ɗon haa hitaande nden timmi, haray a ittay ɗon, haray 2,5% ittanaa ɗin ɗon. Jooni non, si ko joŋannde ma ɗon, no waawoo tippoyaade, no waawoo ƴawde kadi. Kono kaŋŋe o woni e ƴawrude woo, ko non kadi zakka on kadi woni ko ittirtee kadi. Karamokooɓe goo no inni ko 80 grammes kaŋŋe, woɓɓe inni 83 grammes kaŋŋe, woɓɓe inni 85 grammes kaŋŋe. Kono feƴƴoytaa ɗon. Si a yehi kadi lanndagol kadi ka bijouterie, hoy ka lanndo ɓe tun kaŋŋe, hara naa ɓurɗo joltude on, naa ɓurɗo toowude on, hara ko hakkundeejo on. Ɗum ko 2890 euros fewndo plus ou moins. Bi maanaa, si ɗa jogii ɗin ɗon ka compte ma, maa ɗa halfini ɗi, maa hiɗa gollitirde, si hitaande nden timmi hannde kadi, ɗin ɗon a ittanay ɗi zakka. Si tawi non ɗi ɓurii ɗon hannde kadi, a ƴettay montant mo jogiɗaa on fop. Si ko 5000, si ko 10 000, si ko 15 000, divisa mo par 40. Voilà, jooni 5000 divisé par 40, kala ko yalti ɗon hannde kadi, ko ɗum ɗon woni zakka on, ko ɗum ɗon woni geɓal miskinɓe Allah ɓen e nder jawdi maa ndin. Ɗin ɗon non, si a ittaari ɗi hannde kadi, haray ko honɗum habbi ma e kambaaji? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, aya Qur'aana on ɗo, ko honɗum o wi'i? "Wallazina yaknizuna zahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim." Ɓen ƴettayɓe kaŋŋe e kaalisi e mbuuɗi e euro e dollar fof mara. Ɓe ittataa ɗum ɗon, yaltintaa ɗum ɗon zakka majji on, wo humpitu ɓe, yeetoɗaa ɓe no woodani ɓe lette muusuɗe yawmal qiyama. Allah yeetii ɓe kadi ko façon honɗum e lette woni ko ɓe lettoytee yawmal qiyama. O inni ko yawma yuhma alayha fi nari jahannam, fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Hadha ma kanaztum li anfusikum, fa zuqu ma kuntum taknizun. Ƴettee hannde kadi ndin jawdi ndi mantoroyɗaa ngaa, ndi ɗaɓɓuɗaa gaa haa heɓuɗaa, mayɗaa accuɗaa ndi gaa kadi, yimɓe nafitori ndi kadi ɓaawo maaɗa, lette mayri on e kamba mum on fof hara ko hoore ma. Ndin jawdi ɗon ndi ƴettee hannde kadi ndi wattee feeruuje yiite jahannama. Ko ɗum ɗo woni ko paasirtee yeeso maa ngon e ɓabbe maa ɓen. Allah inna ko ndii jawdi ɗo woni ko ƴettunoɗaa marɗaa, sallaa jonnitude miskinɓe Allah ɓen e nder geɓal maɓɓe ɓen e nder jawdi maa ndin. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man ataahu Allahu al-mal," kala mo Allahu on okki jawdi, "wa lam yuaddi zakata malihi," o ittaari jawdi makko ndin, "muthila lahu," Allahu on wattay jawdi ndin hannde kadi mbaadi mboddi moolanaandi. Ndin mboddi ɗon ko honto ndi tawoyee ma ka nder ka qabru ma? Si tawi surrooɓe ɓen huccitii haa gasi, an e Munkar e Nakiri on seedii ka lande haa gasi, ko ndii mboddi ɗoo woni e arde. Hakkee ko mboddi ndin jogii tooke, hara hannde kadi leeɓi hay e huunde alaa e hoore mayri. Si ndi tuttii ɗoo, tooke mayri on tun no waawi yoosinde banii Aadama. Hara hindi jogii teeleende ka hoore mayri, gaa hindi hulɓini. Ndi nodda ma no inna ko an kaariijo, ko min woni jawdi maa ndin. Jawdi ndi heɓunoɗaa ka aduna ga, ɗaɓɓirnoɗaa immaa ko no dagori, maa ko hino harmiri, sallaa ittande ndi zakka. Ko min Allah immini e maa, o watti lan hannde kadi mboddi yo mi ar mi soppa ma ɗo ila yawmil qiyama. Ko ɗon ndi mboddi ɗo ɗi soppa e ma ka nder gaburu ɗon, a maayata abadan, bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, ndi mboddi hino soppude ma ɗon. Sabu ko salloɗa jonnude miskinɓe ɓen, geɓal maɓɓe ɓen, e nde geɓal maɓɓe ɓen e jawdi ma ndin ka aduna. Ko non bani Adama on lettirte ka nder gaburu muɗum ɗon haa ñande darngal ngal dari. Si darngal ngal dariki hannde ka non o hewtoya ɗon ka Allah inni, "Yawma yuhma alayha fi nari jahannam." Hannde kan non ƴette jawdi ndin hannde kan ndi watte feeruje, ko ɗum o wona e paasireede bimbi e kiikiiɗe, "La yamutu fiha wala yahya." O maayata ton, o wuurata ton kadi ngurndan moƴƴan. Sabu Allah o kiino ma e nder 1000 euro, be 1000 euro. O inni ya ittu ɗo jelu, jonna miskinɓe ɓen. Ko jelu ittata e nder 1000 euro? 25 euro. Sa añani no miskin 25 euro e nder mbuuɗi wuluure, a yii 25 on ɗuuɗi, a yeggiti jooni ɗiɗa fof ko an jeyi ɗi hannde kadi, haray ko ɗum ɗo woni joddi ma ndi. Jooni noon a heɓi jawdi ndin go'o, ko an anndi no ɗaɓɓiri Allah lannditoto ma fii muɗum. A nafitoraali jawdi ndin, a darni cuuɗi, a hoɗaari mo ma maayi a acci. A soodi otooje, a dogaari fof, fof boniri ni. Ma ɗum a acci otooje, a acci cuuɗi, a acci jawdi. Siɓɓe ma ɓe nafitori ɓaawo ga hay sa'de ka ɓe ittanaari ma e muɗum. Jooni noon yahoya yawmal qiyama, fuɗɗoode ma ka nder qaburu ma taw, ko ɗon wonaɗa e letteede hara kamɓe hiɓe ñaama ga, ko kaari darni ɗum ɗo. Ɓe waalo e samburji e salooje no kaarola nder e yaasi, an hiɗa waali toon e nder qaburu, hara mboddi hino soppa ma ɗon sabu jawdi ko accuɗa ɓaawo. Est-ce que musidɗo julɗo tedduɗo haray ɗum ɗo nafiima? Wallahi jawaabu haray huunde nafaari ma. Ko ɗum si ɓe inni, "Qaddimu li anfusikum qabla an tuqaddamu." Wo mo be yo ardinan hoore mum ko adi ardineede. Jawdi ɗen e mooɓi fof e mari ga, margol ga, margol ga, ardinaari yeeso. A yaha yeeso tawa hay huunde alaa toon. Hay e huunde ko tawoyta toon, fii honno fof a accii ɓaawo ga. Garanti alaa wonde ma ɓe ɓe accuɗa ga ɓe ƴetta e ndin jawdi ɓe finansana ma fii ko tawoya ma toon. Laa. Garanti alaa ɗum few. Ko ɗum ka inna ɗon sadaqa jaariya, jawdi ndi wonɗa heɓude ni, ko ya eto ndi naata e ɗen toɓɓe ɗon tati. "Iza mata ibnu Adam, inqata amaluhu illa min thalas." Si bani Adama maayi, en fof le en maayay, haray golleeji ma moƴƴi ɗin foppo e bonɗi foppo darike sina piiji tati. Sadaqatun jaariya, jawdi ndi wonɗa heɓude ni, a investisi e juulirde, ka waɗi lekkol ka diina janngete, ma ka a tuti leggal, a jasi koloyru, a waɗi caangol, a waɗi pompi, ka ko honɗum waɗɗa? A soodi Qur'an naɓuɗa ka juulirde, a soodi tapiiji adduɗa ka julɓe ɓen juula, a jalbinani jama o, ndaare fewndo waɗo ma porɗe jooni fii mboɗi fii nde juulirde. Hara mo ɓe no anndi ko julɓe mari ka kontu mum no mari ɗon. Anndaale o ampoule mo waɗɗa ɗo, sa addi ɗo jooni ampoule, fodde o ɗo, himo jalbi ɗo, ɗum ko ni Allah jalbiniro e ma ka qabru ma yawmal qiyama. Si goɗɗo kadi weƴƴiti e nder juulirde kadi, ko weƴƴituɗa ko, masalan, goɗɗo ƴettunoɗo weƴƴitani en ɗi tapiiji ɗo, ɗum ɗo fodde hino juuleede ɗo, ila yawmil, hay si ɗiɗo ittoyama, goɗɗi goo addama, o wuuri, o maayi, haray ngal gollal ɗo ko continue ngal. A waɗi ɗum ɗo e jawdi ma ni, ka ƴetti ɗi tun a mari, a darni étage ji. Étage ji ɗi ɗi darnuɗa, a annda sa maayi jooni ko homɓe hoɗoyta e majji. A annda ko hombo luwoyta e majji. Hino waawa ɗin ƴetteede watte kadi dancing ji. Suudu ma ndu no waawe jooni yimɓe yarayɓe beere ara hoɗa e mayru. No waawe yimɓe waɗayɓe jeenooji ara hoɗa e mayru ɓaawo a maygol maaɗa. No waawa wonde jooni ko accuɗa ɓeynguure nde accuɗa ɓaawo nden hara ko yima ama wonta e nder suudu ndu. Ko hombo lannitoroyte e tallal lakke ɗum ɗo fof? Ko an ɗaɓɓunooɗo jawdi ndin darni galle ɗen hannde kadi a waɗaande fi sabilillah. Hara hannde kadi hiɗa waali ka nder qabru ma, si ndiyan saaƴi ko an e majjan ton, si naange yalti ko an e magge nder ton, hiɗa wondi ton kadi e mboddi molnaandi wondi ma soppude bimbi e kiikiiɗe, gooto wuuruɓe ɓen ga annditata ƴettugol 100 euro naɓa ka juulirde, min anndi kadi ɗo ko sadaka fii o neɗɗo ɗaɓɓunooɗo ndi jawdi. Ko yo ɓe piiru ɓe warda hannde kadi fii jawdi luttundi ndin e senndugol galleeji ɗin e senndugol otooje ɗen, aw may ɗon haray tant pis pour toi, sa gollanaano hoore ma haray hannde kadi lanni. Ko ɗum so ɓe inni, "In kana khayran fa khayra", sa tawoyi nder ton ko moƴƴi haray ko ɗum ardinanoɗa hoore ma. "Wa in kana sharran fa sharra", sa tawoyi ton kadi ko boni, "fala talumanna illa nafsak", wata felu hay e gooto si wona hoore ma. Bi maana, si innama ɗo jooni fi sabilillah, ko an anndi ko jeli woni ka jiifa ma. Ko an yaltinta ton inna mi waɗi ɗiɗo, ɗiɗi waɗɗa ɗon ko ɗin ɗon tawoyta ka qabru ma. Luttuɗi ɗin ga ko ɗin ko rono ɓen jeyno. Wallahi summa wallahi musidɓe goni. Ko ɗum si Imam Shafi'i inni, wo ko hombo e moɗon tawata jawdi ronoɓe ɓen ko ndin o ɓuri yiide e ndi jawdi makko ndin. Ɓe ni wano honno, ɓe ni ndi accuɗa ndin ko ndin ɗon woni jawdi ronoɓe ɓen, ko ndin ɓurɗa yiide, ko ndin woni a faalaka yaha. Ndi waɗɗa fi sabilillahi ndin, pellet ko ndin ɗon woni ko tawoyta. Kono innete ɗo jooni fi sabilillahi, wallahi, hara jooni cokko dari ka dambugal ɗo. Inna yo furi e ɗo mo be ko jogii ɗo kon. En yaldata ɗo no gasa moyde 10 000 euros, jama ko jogii ɗo jawdi kon. Kono watte ɗo fi sabilillahi ɗo jooni, si kontoyama ɗo jooni, en timminta ɗo 300 euros. Hara ɗi timmata few. Allah le no inni ka Qur'an, jente aya e Suratul Muzammil. "Wa ma tuqaddimu li anfusikum." Kala wo ko ardinan ɗon e hoore moɗon min khayrin, immorde e moƴƴere, tajiduhu, on tawoyay ɗum honto? O innaari Lagine, o innaari Maroc, o innaari Saudi, ko inni tajiduhu inda Allah. On tawoyay ɗum ka Allah. Ko ɗum waɗi si Allah inni ka Allah ton, ko parce que ko neeɓuɗen ga wo, si ko Lagine yawɗa, si ko Amérique yawɗa, si ko honto nde yawɗa, sakkitoode ma nden ka makko. Awa jooni noon, sa ardinani hoore ma ko moƴƴi, a tawoyay ton. Sa ardinani kadi hoore ma ko boni, a tawoyay ton. Sa ardinanaari kadi hoore ma hay e huunde, a tawoyay ton kadi. Enen ɗo fof, si goɗɗo fokkitii ɗo jooni Lagine, so fokkitii ɗo Lagine, o prépara e terrain on taw haa moƴƴa. O yeetooɓe, "Mi yaha ñalaande kaari." O prépara aray ɗo jaɓɓo mo, aray hannde kadi ka aéroport. Otowal aray ngal jaɓɓo mo ngal, ko galle honɗe o tipporoyta, o quartier hombo woni ko o tipporoyta. Ɗum ɗo fof para no prépara haa moƴƴi. Ko chauffeur ji hombo addata mo, na n'importe qui o ƴettata. Si tawi ko tipporayɗo toon jemma, tumbere jemma, hara mo ɗaɓɓi cokkoojo ko cortège mo haa hewtoya fiyota bandi warmo. Amma noon laakara ko cortège ay ma wo ko al amalu salih, ko golle ma moƴƴe ɗe, wallahi. Ko ɗum si ɓe maaki, si goɗɗo maayi, ko piiji tati woni ko ɗowtata mo. Si ɗin tati ɗowtiima, ɗiɗiiji ɗi yiltoto luttida e gootum. Famille ma o fof ɗowtete. Jawdi ma ndi kandi ɗowtete. Ndaare si goɗɗo maayi ɗo e yehi jooni e verre ɗo surroygol. Otooje naata e nder berɗe ɗen haa heewa, te woɓɓe nawa ɗo heɓi yimɓe. Otooje ɗen fof gaare sera, o tippine hannde kadi, o naɓe ka hunnduko ka yenaande makko. Si hewtii ɗon kadi, gooto e meɗen tippotaako. Ila mi ari Europe ɗo, haa hannde mi yaari goɗɗon tippiiɗo e nder gaburu. Ko ɓoggi o wona tippinireede ɗo, ma ɗum sey ko boobo gooto tippo pet wallinira doy. Si ko moko baa kan haray machine o no woodi, ma ɗum ɓoggi ko keeso wallinirte ley ton. Yimɓe ɓen fof hannde kadi ombita, ombita. No wona ombitireede no yimɓe ɓen no yaltirde noon seeɗa. Ko anndirton haray tant pis pour toi. Ka wona e ombiteede ɗon, wallahi a yiyay woɓɓe no décrocha téléphone mum jaabo. Hara ɓe haajaaka fii amma e ɗon. Jooni noon, yimɓe ɓe yiltike, jawdi ndi yiltike. Ko honno hombo luttidi nder ton? Ko golle ma ɗen. Hiɗa nanude jooni hito ɓe yahi ɓe yahude, musiɓɓe ma ɓe, weldiɓɓe ma ɓen, hiɓe huccitude yaha. Hiɗa nande hito malaykaaɓe ɓen, hiɓe arde ɓe lanndito ma. "Man rabbuka?" Hombo woni joomi ma? A anndaano ɗum, juulataano, hoorataano, ittataano zakka, hajjataano, fus wattaano. A waata jaabaade. O sikka ɗo jooni, mi waawata doginde oto. E ma poto ɗo yahugol ɗo jooni, Liège ma Anvers ɗo satta haa satta, darno ɗo sortie 18 walla ɗo jooni. Joɗɗino lamba ka direction, o sikka hewte e Liège. Ko wallahi ko weti ɗo woye yaata. Fii honɗum a wuuraari e hoore muɗum, a anndaa fii muɗum. Ko ɗum ɗo ɗon wiyetee zakka. Ko sadaka on, siɗa faala ittu, siɗa faala accu ɗon. Amma zakka on ko yiɗuɗaa, a yiɗaa ko bee itta. Sa ittaali ko ɗum ɗon wonoyta tallal lakke ma on. Non non neɗɗo rontuɗo ittude non sadaka, oɗo ronkuɗo ittude zakka, afwan, oɗo waawa ittugol sadaka hannde kadi. Oɗo waata ittude ɗum hannde kadi. Jamaa on hino hatonjini e jawdi ma ni, anndita ndi jawdi ndi jogiɗaa, ko Allah fewtuɗaa, ɓantuɗaa juuɗe ma, ina Allah mi torike ma okkoran jawdi. Allah ini mi okkoriima. E nder 1000 euro ɓe ittuɗon 25 jonnaa koye miskino, ɗa koye koye mi jonnaani. Allah no wowno waɗde yimɓe ɓen fof hara ko marɓe jawdi. Mo wowno kay waɗde contraire on, hara an jogii ɗon, ko an wonno tampuɗo on, ko an woni torotooɗo. Dare ko alay, "Wa amma sa'ila fala tanhar." Si goɗɗo ari hino toro ma, wata gufu mo, yettu okkoraa mo. Kono ko yerunugol mo ɗon, ɓe kan ko ni no toro tun, o okkorɗo ko ɗum ɗo woni golle maɓɓe. Hay si tawi ko ɗum woni golle maɓɓe, an Allah dandiima sifa ɗin golle ɗon, okkor mo. Allah ɓurniima e dow makko. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Al yadul ulya khayrun min al yadi sufla." Junngo wongo dow ngon ko ngon ɓuri moƴƴude, ɓura yiɗeede ke Allah e ɗi junngo wongo ley ngon. Jooni noon an Allah waɗiima dow, ko honɗum añanta ko miskin on ɗo? No gasa sa okkori on ɗo ñon, ko on ɗo wonta dernier mo okkorɗo hala Allah ƴettiti wonki maaki. No woodi buy wonɓe yaltude hara hewtoyta ka suudu muɗum hannde kadi. No woodi woɓɓe ɗaanotooɓe kadi hara weetata bimbi ɓe fina. Woɓɓe kadi fina yaha golle hara hewtata, hara ko fure woni ko hewtata ka muɗum. Jooni noon oɗo fondijo ngo o inna honɗum? Si goɗɗo no toraade ma, na kanko haanuɗaa ndaarugol, ko yaa ndaaru ko wowlan ma kon. Torotooɓe ɓen fof ko ɓen ta ko fii sabilillah. Mi torike ma o yaa waɗir fii Allah. O inaari yaa waɗir fii Abdallah, ma fii Boubacar, ma fii Amadou, fii Aissatou. O yewte konngol laaɓngol fii sabilillah. Mi torike ma waɗire fii Allah. Nde ɗo yalta ɗo jooni on tawi jama o fof no dari ɗo. Ngol konngol no haani frappugol goɗɗo. Allah lannditoyto ma fii ngol yawmal qiyama. O ina ñande ko a fotno e miskinu hum, jiya ko a jiya e jiyaaɗo e jiyaaɓe am. O inni ma yaa waɗir fii am, tawi jiifa ma on no heewi tew mbuuɗi. Feƴƴuɗaa, kuuliɗaa mo, buɓɓiɗaa mo to hay waɗnaari mo hay huunde. O inna sa waɗanno mo hannde ko ɗum ɗo tawaynoɗaa ga. Ko ɗum si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo alaa hay e gooto e meɗen sina o ninsoyay yawmal qiyama. Ɗum maapini sahaabaaɓe, wo hay menen julɓe ɓen men ninsoyay. Nelaaɗo maaki ko onon non ɓurata ninsoygol yawmal qiyama. Wo onon ko honno ninsiroyton? Si Allah yoɓitoyiima mbuuɗu gooto mo waɗirnoɗaa fii Allah, a yii baraaji mum ko mawni kon, a yelotono hara jawdi ko joginoɗaa kon fof ko fii sabilillah wonɗaa waɗde. Kono hay haata, hay haata. Juulirde no naata ɗo, ɓuri yimɓe 200 hino nder ɗo fewndo ɗo. Waɗen ɗo fii sabilillah, ronken ɗo 500 euro. Mi anndaa haray sen anndi aaya on, ko Allah wi kon to, "In tuqridullaha, man zal lazi yuqridullaha qardan hasanan." Ko hombo woni ñawlayɗo Allah ñamaande moƴƴere? Ko honɗum hikki yeeso ɗon? "Fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira." Allah sowanomo ɗum cowalle, cowalle. Enen ɗo haa hannde lanne julaaɓe ɗo fof, gooto investisseur ɗo 1 euro, o hettoy 1000 euros. C'est impossible. A waata heɓude ɗum. Allah noon, sa waɗi gootum, o inni, "Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha." Moƴƴere o gooto, o waɗa e 10, o waɗa 70, o waɗa 700, o waɗa guluuji 700. Haa hara tawata gooto o annda ko yoɓata mo sina Allah subhanahu wa ta'ala. Jumaare be jumaare, goɗɗo haana ronkugol waɗangol hoore muɗum. Ɓay na juulirde wonɗa waɗande. Ko hoore ma wonɗa waɗande. Nde juulirde naafiya, naafiya oɗo. Seede mum si salminaama ɗo jooni. Ɓaawo waɓutu geeƴe, si salminaama ɗo ari a tawata ga hay gooto. Ɗo e yaajude muɗum mo be men hara yehi ɗisoyagol ka saamuru muɗum, fannu kunkun ɗon acci ko ko yaaji ɗo. Ko ɗum Allah inni, "Wa annal masajida lillah." Annde ɗe juuliraaji ɗo, ko Allah ɗum ɗo woodani. Si innama noon ya waɗu fii Allah hiɗa mani, a ronki waɗde. Fewtoyaama noon Allah okkoran, Allah okkoran. O inni ya okkor mo a salike, kono lannortaamo kanko o jonnama. Ko ɗum si yoton jawle hino perda. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, wo ma khalatat, wo jillondiraani, malum bi zakatin illa watalat. Haa hannde jawdi ndi jillondiraari e jawdi zakka, hara zakka no duwa itteede ton, zakka on ittaaka sina Allah perdina e jawdi ndin few. Ñande goɗɗo o perdi o, so o perdi yo jooɗo o kalkila, ko imma piiji tati. Go'o, jawdi ndin o janfino goɗɗo, o wullini goɗɗo kanko e ɓeynguure makko nden ɓe jeli. Ndi nafataamo. Maa ɗum ɗiɗi, jawdi ndin ndi ɗaɓɓiranooka no laaɓiri, lasili mayri on ko no harmiri. Tati, hindi laaɓi pos kono ndi ittanaaka zakka. Nde jawdi perdi o ko gooto e ɗiɗo. Karamokooɓe en addi naya ɓun ɗum, wonde hindi perde hara naa ɗiɗo fof, hara ko ibtila'an li sahibi, hara ko jarribagol joom muɗum, ndaarugol ko honnon jeɗɗo on réagissirta. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. Ɓaawo en yettude o haanaaɗo yetteede ɗum ko Allah, du'ano Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Mi sakkitora yewtere an nden honɗum? Neɗɗo si o heɓii jawdi, o heɓii jawdi, hara himo haanunoo ittugol zakka on e nduu lewru ndu wonɗen ɗo, jompente ɗo. Allah ƴettita mo non hannde kadi ko adii jawdi ndin ittaneede zakka. Jawdi ndin ittante zakka ka ittantaake, ndi ittante. Ronooɓe mo ɓen fof, ɓe ronii mo tuma nde ɓe itti zakka jawdi ndin. Fii yo ɓe hoyfiran jom makko ka nder gaburu. Kono haa hannde a yahaali ɗo ka jawdi miiras, ndondi senndete, ɓe lanndi ene, tigi tigi on ene, o ittino zakka, ɗum tefataake. Ko ɓe renti o aray hannde kadi mo bee ko geɓu muɗum. Amma e ɗon ɓe haajaaka e ma hannde kadi. A yannganike ɓe a maayi, ɓa a yanngananooki Allah, a yannganaaki hoore ma, a accanii ɓe jawdi ndin hannde kadi. Ɓe tefataa anndugo si ndi ittanaama zakka, maa ndi ittananooka zakka. Ko woni tuma hannoɗaa idde zakka, ɗum tefataake. Haa hannde mi tawaaka ka ɗum senndetee, ɗum lannda. Wonde hay ñamaale ɗen ko siɓɓe makko ɓe woɗɗitiiɓe ɓen, ɓe maraa to ngeɓu hay huunde. An, min kaari joom e welduno, est-ce que lanndee ɓe si o ñawlaaki? Sinaa ɗum hay ɗum ɓe annditataa. Banii Aadama noon si o maayii himo ñawli, hara ko mbuuɗu gooto. Hara hay so tawi ko yanɗo shahiidi, o tippoytaa nder teppere makko nder aljanna, sinaa tuma nde mbuuɗu ɗum yoɓaa. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko maaki ɗum. Hara ko mbuuɗu gooto. Haqqullahi yu'fa wa haqqul ibadi la yu'fa. Haqqeeji Allah ɗen fof, so a yehii, Allah yaafoto ma. Kono so a joganii goɗɗo goo, anndu dey a siwaa naatoygol aljanna, sinaa tuma nde ɗum yoɓaa ka aduna ga. Ko en wattan hakkil moƴƴa e ñamaale ɗen, ko ñawlude yimɓe kon, 50 centimes, jonnan ɗo mi yaha jooni mi ara, yaaka ka bin hunɗa téléphone ka 1 euro 50, yegginkino ma yeggita few hannde kadi. A alaa e feƴƴoyde. Aaya ɓurɗo juutude on ka nder Alqur'aana fof ko aayatu dayni, ko aaya fii ñamaande nden. Ya ayyuhal lazina amanu, iza tadayantum bi daynin ila ajalin musamman, faktubu, windee dey fii honɗum, ɓay sa maayi yoɓaaka, a feƴƴoyta. Ko ɗum tefetee haa laaɓa pos. Nelaaɗo maaki wata gooto e mooɗon waalo ɗaano balɗe tati, si wonaa hara ko o ñawli, e ko o ñawla, ko o halfini, e ko o halfina, ko o jogana, e ko o jogani, sinaa fof no winndaa haa moƴƴi waɗaa ka ley kunsaasu makko, o anndaa ko honto o maayata. Portooɓe ɓen kamɓe ko ɗum ɗo ɓe gollitiri. Si a yaha tawa e goɗɗo hannde e guichet on, artoya janngo naa kanko tawata. Kono an e oya ka darino ɗon ɗon, so a arti ko ɗon oya continuata hannde kadi. Ko Allah innoo en waɗu ɗum ɗo, kamɓe ɓe waɗi ɗum ɗo fii kala ɓe jaɓaari l'islam, enen jaɓɗen l'islam ronkude waɗde ɗum ɗo, haray ko ɗum ɗo woni e sonjude en. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe ittaari zakka ɓen fof, yo Allah newnan ɓe ɓe itta. Goɗɗo kadi so o joginoke jawdi, o delfii e jawdi ndin ɗon, haa jawdi ndin lanni, o ittanaari ndi zakka, yo anndu mo ñawli miskinɓe Allah ɓen. Fii on o naftoriino jawdi makko ndin, o jooɗii ɗon janngo ko faɗɗi janngo, janngo ko faɗɗi janngo, haa jawdi ndin lanni maa ndi perdi, miskinɓe ɓen hettaali haqqe maɓɓe on e mayri, anndu dey hiɗa joganiiɓe ɗum kadi. Wattanen hakkille muɗum, haray darso on o lannaali kono leero yoni. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on waɗu jawdi ndin hara ko hujja wonande en, naa hujja dow meɗen. Jogiiɓe jawdi ɓen fof, yo Allah on ɓeydan ɓe jawdi ndi, waɗa barki e mayri. Kala mo jogaaki kadi, yo Allah okkor mo jawdi ɗuuɗundi, laaɓundi, dagiindi, waɗaandi barki. Kala wonduɗo ɗo e meɗen annde, mi torike Rabbul Ibaadi, yo Allah ittan mo annde makko nden. Kala nawnɗo ma nawniraaɗo, yo Allah ndikkin mo, ndikkinana mo kadi. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴinan en leydi Lagine ndin. Yo Allah waɗu leydi Lagine leydi ɓurndu moƴƴude e leyɗeele ɗen, e denndaangal leyɗeele julɓe ɓen. Yo Allah okkor en lamɓe feewuɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah. Yo Allah waɗu ɓen ɗon e leñol meɗen. Mi torike Rabbul Ibaadi, yo Allah waɗu en enen kadi laamateeri feewundi, nunɗundi, huloori Allah. Hara ko ɗoftotooɓe lamɓe ɓen, ya Rabbal Alamin. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu njoddi nde jonnde meɗen ɗo hara ko naatir ɗum aljanna. Yo Allah wurnu en fodde ngurndan no moƴƴani en. Yo Allah ƴettitu en ñande tawata ko o laakara woni ko moƴƴani en. Yo Allah yaafo mawɓe meɗen newuɓe e laawol Lislaam, anndini en Lislaam. Kala faatiiɓe, yo Allah okku ɓe aljanna. Luttuɓe e hoore ngurndan, yo Allah pooɗu balɗe maɓɓe, moƴƴina battane ɗen. Mi torike Rabbul Ibaadi on, nde juulirde ko nannguɗen fii mum, yo Allah hollu en timmoode muɗum. Kala ko nawranta en ɗum ɗo yeeso, yo Allah on ɓannu. Mi torike Allah, kala wonɗo e dogude ɗum ɗo lillahi azza wa jalla, yo Allah annditan mo. Mi torike Allah, yo Allah waɗ ɗum ɗo ka mandakkeeji meɗen yawmal qiyama. Yo Allah hollu en timmoode muɗum, kala ka juulirde nanngira hara ko lillahi azza wa jalla. Jogiiɓe zurriya ɓe, yo Allah on ɓeydan ɓe, waɗa barki e maɓɓe. Marɓe jam e ɓuttu ka ɓeynguure muɗum, yo Allah duuminan ɓe. Kala jogiiɓe annde e sohla ka ɓeynguure muɗum, ko Allah woni ittoowo, yoni ittoowo, yo Allah on ittan ɓe. Kala jogiiɓe kaydiiji ɗen, yo Allah on nafir ɓe, ɗi waɗa ɗi rewirɗi Allah. Ɗanna en kamba ko woni e majji kon. Kala mo jogaaki kadi kaydi, yo Allah okkor mo kaydi hara ko wondu nafa e barke. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة. Hannde mi alaa inni hay gooto yo waɗu fi sabilillah. Seeɗa khutba o faamaama, mi annda yoni si mboɗɗi moɓtoyaama. Assalamu aleykum. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.